Jam Geno Waali Fin wiyetee men ñande njeslaari 27 bowte 2023. Ina hawri e 14 dewo hoddayru 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi, 31 bowte, hello nayaɓiyo. Kaalen mbaaten ko hoɓɓe, kono hodduɓe ɓeen ina nganndondiri. 31 bowte ko seeɗa e geɗe ɗe ɓaleeɓe ɗaayniraa. Yanngeeji men ɗaayi, taweede kirle jerina e yela lomtiniraama sumu e balani bambarankooɓe. Mbala ngamri jolfuɓe, ɗaayniraama ngamri men lippa e kiriyoonde. Ɗaayniraama kirle otilaaji, ƴakkuru fulɓe seeno e nduftungu, ɗaayniraama cortège e meeri meereeji. Lehel koondi e moori men gurwa, lomtiniraama saloŋaaji e uuranteeji meereeji. Ñiiri yannge walorɓe, ɗaayniraama asetaaji e weeruuji. Selbe e daado gulo, reenatnooɓe dahiiɓe, ɓoorniiɓe njulliiji, sukkere njulliiɓe, ɗaayniraama gannde kese e ko nanndi heen. Ko ɗaaynaa fof koko ari e majjude, laamndal faade e renndo men. Holno ɗum feewtirta? Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kuccaala e daande Salmata Basiru Sow mo Madina Gunaas. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallana nder heen.